Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata huccide e mon e kala saaha noon min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettaki e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha oɗon mboro saw hollude en caggal kono kadi ndungu hikka wona ndungu ganda ko ndungu dañowo gartam wona ndungu jaam e ndiyam jippiɗam wona ndiyam ɓuɓɗam ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en mbatta sono arde ko ɓuuri tentude e jayndeli ɗi ko nguuɗo gardiɗo leydi ndi nani duumi e nder jayndel ɗi kono goɗɗum ko ganduɗa kay woni Yewwi Askan Wi kamɓene oɗo saaha ɓe mbiɓe ciññinta bulletin moɓe totta o saabu tan ala natal Ousmane Sonko ɗum ɗon ne nani e nder jayndel ɗi ha tengti e ñalawma ɓe mbiya ɓe mbaɗa seppo toto ganda ko kañum woni place de l'Obélisque ɗum noon ɓe nawi ɗum ɗo ko ganda ko kañum woni tan namdogol mabɓe beele no wawi wonde walla wawa wonde ɗum noon ɓe totti ɗum préfet mo Dakar garen udditen roɓɓindu jayndeli meɗen e jaynde Guendire Le Soleil ɗum noon udditiri tan ko natal gardiɗo lendi dari ene haala ɗum koye forum mo ganduɗa dañino tan e forum Africa CO ɗum ɗon noon o darima kono o addi konngudi makko e laɓɓinde tan e wiide Afrique yo daro e banggal ndema yo daro tan e ko banggal sécurité nder aduna o kono kadi ko sécurité alimentaire woni ko fayi tan e banggue ñamde e yardu ɗum ne o arti kadi e banggal tan énergie walla ko way noon ɗum fof ɓe jewtidi ɗum toon kono wi ko yo Afrique ɓeydo darnude koyɗe muɗum beele ko wayni kay ɓe mbasa ummade ɗo ɓe goni aɓe jiiloyo ɗum banggueji goɗɗi ɓe mbi milliard uji nogas e jeetati kay ɗo joni ko kañum tan jogori waɗede e banggue jangde nde ɗum noon gam tan gonki sukaɓe ɓe ɓuura fewde gareni jaynde Vox Populi ɓe mbi tan ha joni spécimen mo bulletin Yewwi Askan Wi ala photo Ousmane Sonko ɗum noon ɓe mbi kamɓe tan ɓe jahata walla ɓe ciññinta ɗum ɗon saabu noon ɓe goni koye toñede tigui wiyede ɓe mbaɗa élection tawa Yewwi Askan Wi yahani ɗum ɗon ɓe hay soɓe cikka ɗum yoɓe jaltin ɗum e hakkillaji mabɓe Déthié Fall dari addi konngudi muɗum wi ɓe ciññinta ɗum hande ɓe ciññinta ɗum janggo kono noon ha joni tan ɓe mbi Yewwi Askan Wi ma wat manifestation manggo woni seppo ɗo e Dakar e toon to diwan mo Ziguinchor ɗum ko 17 lewru wonta woni aljuma oɗo pandiɗo Aliou Tine kañum wi tan ko jogui ko glace oɗo saaha ina yuppa ɗum walla mbiyen ndiyam ɓuɓɗam e wiide tan yo ɓe jooɗo ɓe jewtida koye mabɓe ɓuuri tan ɗum ɗo ne wawi addude ko ganduɗa ko caɗele wonata goɗɗum ko addi caɗele woni oɗo guel ɗo cukalel dañguel tan duuɓi 16 yowi guiƴum ha wasi fittandu muɗum ɗum noon dañi ko toon to diwan mo Rufisque kunun ha Ngalap ko ɗum oɗo bon ko toon oɗo bone kewi ɓe mbi tan ha joni ɗum noon ko bande armé waɗannoɓe gueɗe kawtidi walla mbiyen gueɗe bonde kamɓe noon pawa juuɗe saabu tan ko toon to diwan mo Dara ɓe gonno e Gassane ɗon noon ko agence mo Pamecas ko hen ɓe jani ɓe ƴetti koppareje gonɗe toon ɗi e ko way noon koye pick-up ɓe gonno kamɓe ɓeɗon garene jaynde enquête loski hande wi tan ɗo joni Yewwi Askan Wi e Benno Bokk Yakar goto fof nani jogui konngudi muɗum ina weddo ɗum goɗɗo o ɗum saabi kamɓe wonɓe Benno Bokk Yakar ɓe ndenti hanki ɓe mbaɗi yewtere koye mabɓe ɓe mbi noon kamɓe sukaɓeɓe ɓe gonta joɗade aɓe jeeɓa tan ɓe wonɓe e nder Yewwi Askan Wi ina mbaɗa ko beela ɗum ko konngudi Yankoba Diatara o wi tan ɗo joni kamɓe fof ɓe ndenti kono kala mo ganda jopimaɓe feɗendu sa renaki ɓe keela feɗendu nduɗon ɗum woni konngudi makko kanko tan Yankoba Diatara kono kadi jaabowol Déthié Fall nani hen ha joni kanko wi tan koɓe jahata élection tawa tan Yewwi Askan Wi yahani ɗum hay so tawi aɓe miijo ɗum yoɓe jaltin ɗum e nder haqqillaji mabɓe gareni jaynde les échos ari tan e konngudi Ceerno Bokum caggal nde Yankoba Diatara dari wi hitande ujunnaji 217 kanko tigui toɗɗano kanko Yankoba Diatara kono noon Ceerno Bokum ari wi ɗiɗon konngudi ala ɗo fawi saabu wona gonga kanko tigui toɗɗano kanko Yankoba Diatara o meeɗa toɗɗede e wonde député to assemblée nationale ɗum ɗon noon woni ko ganda addi caɗele hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓeɗon nde Yankoba Diatara haali ha paari Ceerno Bokum jaabima ɗum garene Yewwi Askan Wi kañumne ha joni e nder jaynde les échos ɓe mbi maɓe mbatta manifesté soɓe dokkama walla soɓe
dokkaka autorisation ɗum hattaɓe darade ɓe mbaɗa manifestation moɓe moɓe jiiɗi wadde ngoɗon seppo yañgo jogorɗo dañde 17 ɗum ko ɗo e nder Dakar e toon to diwan mo Ziguinchor ɓe mbi aɓe mbaɗa ko way noon. Ngaren ha joni e jaynde quotidien le quotidien ɓe mbi tan dow joni ko bulletin mo ganduɗa aɓene traitement muɗum walla aɓene ƴewgo muɗum ɗum noon woni hakkude Yewwi Askan Wi e nder mabɓe ɓe mbi Yewwi salima kay signinde wi tan oɗo saaha ma photo Ousmane Sonko wona hen so natal ngal ala hen ɓe jadata hen hay lawol gotol kono ɓe signinta ɗum benno noon kañum darima tan wi Yewwi woni koye tan jiɓde hagguillaji yimɓeɓe kono koɓe mbatta ko kamɓe tewi ɗum Aliou Tine jogui ko glace muɗum ana yuppa hen goɗɗum ko kewe e banggal école aji ɗi kay ɓe mbi ko banggal drogue walla mbiyen huuɗo ɗaynowo ko ina heewi hen kono ɗum ina huula e ngal ɗon banggal e oɗo saaha ɗum ɗon noon il faut gamɓe ardiɓe ɓe walla mbiyen kamɓe gouvernement ɓe ƴetta hen ko ɓe mbaɗa hen koɓe mbawi wadde ko ha ɗiɗo drogue aji jaltayi ɗiɗon galleji janguirɗe. Ngaren e jayde l'observateur kañum noon ari tan koye législative woni sungoli paɗen 31 e lewru juillet ɗum ɗon noon ɓe mbi Yewwi kañum darima tan wiyete kamɓe l'observateur ɓe mbi Yewwi e hakkude muɗum e DGE ala ko urata hen ko moƴƴi ko tekkerene ni tan yiiɗa lubde hakkude mabɓe saabi ɗum ko spécimen jaltuɗo te photo Ousmane Sonko ala hen ɗum noon ɓe mbi oɗo saaha kay kamɓe e liste mabɓe oɗon mataw tan woni koɓe jogorani yaltude walla mbiyen ɓe jogorani jeeyede sungoli ɗi ɓe mbi plainte mo Déthié Fall ha joni Djibril Gningue kamɓene ɗum ɗon ne nane lawol kañum ne faade tan e ɗiɗo élection ji goɗɗo mo ganduɗa konngudi mum nani hen woni Ahmed Suzanne Camara wi tan kanko o nimsani hay lawol gotol konngudi o suuto fani Ousmane Sonko saabu ne andano nde balɗe ɓennude o yalti o wi Ousmane Sonko tigui foti warede saabu ñande fof ko wargo wonata hunuko muɗum ɗum ɗon noon e widemo tan o yi Ousmane Sonko ne waɗa renforcé ne ɓuura ɓeydude tan ko faye sécurité muɗum te ɗum ɗon noon kanko wadde kanko Ousmane Sonko o ƴetti tan o sérieux walla oɗon menace wonɗo fawi ɗum woni konngudi mo ko goɗɗo mo ganduɗa konngudi mum nane nder jayde l'observateur woni gardiɗo leydi ndi président Macky Sall o wi tan oɗo saaha kay ko ganduɗa ko kañum fayi e forum dañnoɗo oɗon forum noon Africa CO ɗum noon toon to Abidjan dañno nde o suuti konngudi makko o arti e haare dañde toon to diwan mo Ukraine e banggal énergie kono kadi banggal terrorisme gonɗo e nder Afrique ɓe jewtidi ɗum tonete. Ngaren e jayde L'As ɗum noon mon jiitan ko ganduɗa ko kañum fayi e jangde leydi meɗen Sénégal jagorde ardinde ɗum natal makko woni hen ɓe mbi tan ko tolne koppareje milliard uji 120 jogori nannere e banggal ngal ɗon ɗum noon ko gam tan ittude e nder leydi ndi abri provisoire uji ɗum noon ko wiide tan aɓe kandi hen kamɓe ɓen sukaɓe janggoɓe ɗeɗon caɗele walla wonɓe ɗeɗon caɗele Aliou Tine ɓe mbi tan oɗo saaha kay nani dari gam jaam no artiri hakkude Yewwi Askan Wi e tan Benno Bokk Yakar kamɓe noon Yewwi Askan Wi ɓe darima tan wiide oɗo saaha soɓe jiɗɗo walla mo yiɗa foof hattaɓe wadde koɓe jiddi wadde ko ɗum ɗon woni konngudi ɗi ganduɗa nane nder jayde nde ha tengti noon e Sankare Mathio Fall mo ganduɗa oɗo saaha kañum ne notoyima joommuɗum. Ngaren e jayde Libération kañum noon oɗo saaha ari tan ko kewi toon to diwan mo Kunun Ngalap ɗum noon sukaɓe mo ganduɗa sukaɓe ɗiɗo waddannoɓe e gueɗe ɗe ganduɗa yarani noon foof goto o yuwi e goɗɗo o laaɓi e goɗɗol ha wasi fittandu muɗum ɗum ɗon ne nane nder jayde ndi hande ha tengte jayde Libération. Garten ha joni e koppareje ɗe ganduɗa koko wujja e tan brigade gendarmerie mo Koungheul mahetenoɗo ɗeɗon koppareji ina tolne 150 e jeetati piccal 347 ɗiɗon million ngaji noon woni ko ganduɗa koko wujja tonete ɗum noon nanggaɗo heno ha huccitey juge kañum noon addi tan ko konngudi wiide ko covid 19 o walla mbiyen banggal
bangal corona nannoɗo e leydi ndi e caɗele ɗe ɗum saabi ɗeɗon koppareje mankude te noon kay ko ɗeɗon koppareje ina nannono toon hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati tene anda covid 19 o naate nder leydi ndi ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas wadde ne dañi duuɓi ɗiɗi hadde covid o arde ɗum woni ko tan jayde nde addani en e oɗo subaka hannde hettiyankoɓe ko ɗum tigui uddata ngal ɗon banggal ruɓindu jaydeli meɗen en mbatta sona uddidde banggue goɗɗo walla mbiyen payane tan hello wongo woni tan arde eko faye gueɗe rendo e oɗo subaka gueɗe rendo oɗo subaka noon nan gari hen joni walla en kaali hen joni kanko jagorde joguiɗo ko fay tan e banggal jangde leydi meɗen ɓe cuuti konngudi mabɓe gam wiide maɓe nannu hen ko tolni milliard uji temedere capannayyi ko wiide tan daw ko hani saabu noon ɓeɗon sukaɓe ganda jangata koye abri provisoire uji woni waɗanede mbaraji e hakkude bedda e ko way noon tene anda so ndungu ari ina heewi addude caɗele yiyama hikka no toɓo yaawi nadde e nder leydi meɗen ha ɗo e Dakar ganda yawata no tobde hay hande dawri ko toɓo wiide tan yo ar adda jaam ɗum ne woni ko ganduɗa koko waɗi fayida ko wiide tan yo won ko dañi suivi woni rewe no hannirta ni koppareje ɗeɗon to foti nadde ɗo naata ɗon ɗo foti waɗede ɗo waɗe ɗon kono kadi handuɓe hen ɓe daña ko ganduɗa ko kañum woni yidde mumen woni sukaɓe mumen daña gonki moƴƴiri saabu cukalel hande so janggani jangde moƴƴire walla fawa kay condition ji moƴƴi ɗum ne wawi wonde caɗele muɗum ha jangde muɗum wawata diwde walla wawata yaade ɗo foti yettade ɗo saabu hande won ɗo heewi e nder leydi ndi école aji ina poti udditede toon ha tengti hande e nder leydi ndi saabu hande a natate nder leydi men Sénégal jiiya sukaɓe ina mbaɗana mbaraji ina jangga mbiyata ko est ce que ɗum koye nder Sénégal jeeya te ɗum noon wona lawol e oɗo saaha ɗo tolniɗen hay hitande 2022 hande sukaɓe ina jangga e abriji provisoire kono so tawi tan ɗeɗo koppareji jaltinaɗe fanama e ko way noon ma won ballude bandi fayida hande a yiyat école aji ganda dañat caɗele ardoise uji muɗum ina ciiya tawa dame muɗum dajjitima sukaɓe ɗo jottoɗo moƴƴani table banc uji jiiya saaha ko ancien ji ganda ko kamɓe gonata e ɗiɗon école aji walla ɗiɗon galleji jangguirde janggoɓe ha natti janggude ɗon kamɓe mbatta hande groupe aji WhatsApp saabu ina anda hande ko ɗon tolna ndendina koppareji mumen gam yaade wallita tawa kay ɗon e ngoɗon wuuro walla mbiyen bang yo bang ene waɗi koppareji ganda yaltat faade fewdidde jangde walla wallidde jangde walla wallidde école aji ɗiɗon ko faye fewdidde classe uji ɗi sukaɓe gonki mumen peewa faye fewdude table banc uji e ko way noon ma yimɓe ummo saaha nde jiiya maire o walla préfet o walla ko baɗi ɗum fuddo ummade arde darade gam ɓe liggo ko way noon tawa ɓe potano fadde ha yette ɗon go koppareji jaltinaɗe foof yo nanne ɗo foti nannede ɗo saabu hande gardiɗo leydi ndi wawa yettade ɗo woni foof gam ƴewde beele ko tottano ko walla ko yaltinano ko waɗi hande ko o ngal ɗon banggal woni probléme o saabu ko ɓuuri hen hewde mbuñari ɓuura bonne ɓuuri bonnude aduna woni corruption heewe nder leydi ndi ha so koppareji ɗo foti nadde fo ƴette waɗe pecce arta jooɗe tawa ko fonno fewdede ko fewdaka ngol lawol tan ina sikkama won lawol moƴƴol ngol kamɓe sukaɓe ɓe daña ɗo ɓe janggi gonki mabɓe ɓuura moƴƴude so ɓe gummima e galleji mabɓe gara ɗo ganda aɓe kuuri aɓe cuuri kono ummade e galleji ganda koye galle mon ɓurɗa wonde e condition ji moɗi ɗo école mo paaɗa o tawa ko ɗon ƴettata yete ko ganda kañum woni gandal ƴettude gandal wonko yaadi woni ɓernde deñde saabu cukalel so joɗima hande so toɓo tooɓi ene jogori siyede yummum wiyata ɗum koto janggoy walla so yi ha école ɓe mbi jiiƴiwonde wiyete ko yahkot galle mon tene anda ko ladde nde toɓata ko Dakar e hoore mum hewani toɓde ko foti noon wadde noon kamɓe tigui poti wallitede ɗum ɗo c'est à saluer kono kadi yooɓe ndew ɓe ndewa laaɓi ɓe ɗiɓi poti
poti rewde ɗi yoɓe dañ contrôle mo ɓe poti dañde o koppareje so yalti yo nanne ɗo foti nadde ɗo saabu ɓeɗon sukaɓe aɓe cohli ndiɗon ballude hande kamɓe jangguinoɓe ɓe aɓe cohli ndiɗon ballude kamɓe jinnaɓe sukaɓe aɓe cohli ndiɗon ballude ko wiɗe tan yo Allah waɗi en jaam wiyamnanaɓe liggey moɓɓe koye ɗi konngudi guddeten roɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka allarba hande tottude wonadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en banggal caméra o ko Mansour Sow walla Thiaté Ibrahima Thiamban.